Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe ya Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande keɗon yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde kono noon manama e jettoɗe senenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yoppa e Sénégal aduna foof borose rafi kala wawa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi hande ene anda Mambo e Diaw waɗi no annoncé tan candidature muɗum ɗum ɗon noon kanko Mambo e Diaw guila o haali ɗin konnguɗi nden noon o itta e place makko mo wonno toon to ganduɗa woni impôt et domaine ɗum noon caggal ɗum kay kanko oɗo mo ganduɗa woni yete gueɗe goɗɗe gueɗe Karim Wade beele ma arta walla artata nane nder jayndel ɗi son keɗima joni ma adde ko ɓuuri hen yajje goɗɗum woni ko waɗa inauguré usine kesso mo ganduɗa ko usine meuble ɗo e nder leydi meɗen Sénégal turkuji jeeyi ɗum joni wonta so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren roɓɓindu jayndeli meɗen jayndi gendiri le soleil on jii darde gardiɗo leydi ndi ne wendo wonde ɓe turkuji kay ɓe mbaɗi inauguré ko usine mo ganduɗa ene jeeya usine aji ɓurdi mawnude to banggue meuble ɗum noon waɗama inauguré ɗo ganduɗa woni Diamniadio ha joni tan li quotidien kañum arti ko gon felo yaɓɓi kay saabu wi tan ko inauguration mo ganduɗa ko usine gadano to banggue UEMOA ne wawi wiyede ene jeeya ɓurdi mawnude walla tan kañum ɓuuri mawnude ha joni tan ɓe mbi ko tolne milliard uji 7 waɗama e oɗo usine kono ɓe mbi ko tolne 500 yimɓe ma ƴettu ɗum to banggue liggey kono kay ɓe mbi oɗon usine to banggue meuble kay ma won ko ganduɗa ko ɓuural wonata e banggue wonata ne banggue Sénégal kono e banggue Afrique ɓe mbi leydi ɓe mbaɗi ndi leydi ɓe totta ene tolne hectare uji 5 ɗi ganduɗa oɗon usine gardiɗo leydi ndi totti ɓe gam tan oɗon liggey wawa yañede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garen ha joni e jayde le témoin oɗo subaka kañum ari tan ko wiide dilli kay APR walla taariɓe gardiɗo leydi ndi on ji jonde makko kanko gardiɗo leydi ndi woni oɗo Sara ko oɗo mo ganduɗa woni Aly Ngouille Ndiaye e Mambo e Diaw ni ne anda nde haali haalam tan banggue wiyede yete oɗon landa kay oɗo saaha rébellion tigui ƴewtinda hen mana goto fo nani hollita hoore muɗum e tikkere muɗum kanko Mambo e Diaw noon ɓe mbi caggal kanko nde o wi ko candidat holi goɗɗo biyowo ko candidat saabu kanko kay ine anda nde o haalno o riwama e poste makko garen ha joni jayde besbi le jour ɓe mbi ko Mambo e Thiaw kanko Mambo e Thiaw ɗum noon ɓe mbi tan ko Mambo e bye saabu yete oɗo saaha kay o ittama to ganduɗa kañum woni CDC mo joɗinowo kanko kay toon to ganduɗa kañum woni to wonno to ina anda kay to hennoy to banggue liggey makko kanko Mambo e Diaw oɗo saaha kay ɗum noon addi ɗum ko nde waɗi déclaré candidature makko garene jayde l'exclusif noon e oɗo subaka kañum wi tan ko Mambo e Diaw oɗo saaha kay rufi marmeto wadde noon to banggal makko kanko ne tay feeñi hen saabu ɗo joɗinoɗo kay o ittama hen kanko oɗo mo ganduɗa woni Mambo e Diaw ɓe mbi kay oɗo saaha kay nde o darino wiide ko candidat ko nden tigui o rufi marmito kono kanko ne nden tigui duɗal makko ñifa ha joni tan garene jayde l'observateur noon wi tan ko oɗo saaha kay to banggue politique ɗum ko ganduɗa kañum woni to Benno Bokk Yakar nani kay Wuli Diaw saabu goto fo nani hollira tikkere muɗum ɓe mbi yete kay oɗo saaha kanko Mambo e Diaw Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo e tan Amadou Ba mo gardiɗo leydi toɗɗi wo ɓe mbi oɗo saaha kay ne Wuli Diaw hakkude mabɓe saabu wonde ɓe ganduɗa jaɓani baɗono Mambo e Diaw holliti hoore muɗum baɗono kay Abdoulaye Daouda Diallo kañum ne ina heeɗe holi décision ji jogori ƴettude ha joni kay ɓe mbi to banggue enquête mo ɓe mbaɗi to banggue cellal ɓandu ha joni jayde l'observateur ɓe gari tan koye oɗo rafi biyeteɗo épilepsie e tan neɗɗo so dañi ɗum beele ne wawi so tawi debbo dañi ɗum beele ne wawi ƴettude reedu walla ko way noon ɗum ɗon noon woni enquête baɗɗo fayida baɗaɗo hen épilepsie noon woni tan ene anda rafi mo ganduɗa yete heewi ko addude neddo crise aji ha yana ɗum noon saabi ɓe gaddi ɗum kañum e ɓiɗɗo debbo e tan grossesse woni nde beele so joguima ɗum ne wawi wonde cowiɗo walla garen ha joni jayde le quotidien kañum noon ari tan koye konngude Abou Abel addi kanko Abou Abel Thiam o ardi tan
ko wiide yete Amadou Ba kayne wawi gagnade élection ji ɗi gila premier tour ɗum noon woni sikke makko matawe konngudi makko ganduɗa addi ɗum e jayde Le Quotidien garene jayde Direct News ɓe gari tan ko wiide Karim kañum kay oɗo saaha foti toddude ko yeru heddiɓe ɓe saabu Karim haala mum nanetake Karim komo ganduɗa ha joni Direct News konngudi mabɓe oɗo Karim Wade ɓe mbi tan so haali koye Twitter haali walla haale post Facebook muɗum walla tan waɗa tan joɗade waɗa vidéo walla ko way noon kono Karim Wade gila nden yiyaka gila nden haalani susa haalde ɗum ɗon noon kamɓe PDS ko hebnoɓe hitande 2019 beele jogorani hebdeɓe kadi 2024 ɗum noon hewɓe kuuli e nder jayde nde e nder ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni landamo PDS garine jayde tribune noon kañum ari tan ko wiide ha joni tan kanko Aly Ngouille Ndiaye e Mame Boye Diao holko jogori wonde janggo mabɓe kono kadi ɓe mbi caggal ɓeɗo ɗiɗo holɓi jogorɓe rewde hen e wiyannoɓe ko candidat ji holi jogorɗo yaltude tan wiya kañumne ko candidat ha perte place mum walla daña ko ɓe dañi ko ha joni tan ɓe mbi kanko Mame Boye Diao kay sa ndewo sali candidature mo Amadou Ba kanko Macky Sall ko diwɗomo ɗum woni jayde tribune garane jayde libération noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide ko ganduɗa kay kewi toon to ganduɗa yete ko kañum woni to diwan mo Tambo Kédougou ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa yete hawnima wasnoɓe hen pittali mumen toon to ganduɗa woni Hosanto kamɓe ɓeɗon noon ko ganduɗa kañum woni tan autopsie waɗama oɗon autopsie ɗon nde waɗande ko yiya hen ko woni goto fiya ko kural e hoore oɗon kural noon ko ɗum wari ɗum goɗɗo keddiɗo ko tan ko ganduɗa ko kañum woni hémorragie interne manam tan ƴiƴam nadde men nder ɓandu ɗum saabi kay kanko oɗo wasi fittanu mo kote noon ɓe mbi ko kural o fiya e becce ɗum noon woni ko ganduɗa ete additama tan e nder jayde libération kono ɓe garte enquête goɗɗo badanoɗo e banggue tan imam El Hadj Abdoul Aziz Ndoye to fayi tan e banggue yahoɓe Makka hitande 2023 oɗo ɓeɗon noon kanko oɗo kay mataw o nannuno hen tan ko gueɗe ɗe jeeyaka hen to banggue biyeji ha tan saabi oɗo saaha amoni juuɗe lawol garene jayde Stade coftal ɓalli uddata damal ne anda hanki match Sénégal wonno hakkude muɗum e Algérie kono noon ko Algérie fi Sénégal go ɗum noon woni ko ganduɗa tan addi jakende woni hen ɓe mbi noon guila 2012 ha joni duuɓi 11 hikka ɓe mbi noon Sénégal nani fuɗɗi dañde défaite e nder leydi muɗum woni ko ganduɗa hande woni ko ɓurata hewde e banggue jewte to banggue sport hettiyankoɓe ɓeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko so Allah lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓeɓiyankoɓe hanki noon ene anda oɗo mo ganduɗa woni Mame Boye Diao ne haalno to banggue candidature muɗum wadde annoncé wiide kañum ko candidat yaadani e gardiɗo leydi ndi e cuɓogol suuɓi kanko noon place mo wonno o mataw tan ko itta toon ko ɓaɗa dow limogé mana ittede place makko kanko oɗo mo ganduɗa woni Mame Boye Diao ɗum ɗon noon to banggue ƴewtade e banggue wadde analyse politique ma ngal ɗon banggal beele hande Mame Boye Diao holko woni poids muɗum hande ha fota so gardiɗo leydi ndi wiide ko kaari toɗɗimi kañum wiya yaadani hen woni hen niwiyoɓe hande ma Abdoulaye Daouda Diallo wat démissionné poste muɗum o haal eko faygal ɗon banggal eko way noon e wiide candidature ko candidat kañumne faade tan e sungoli hitande 2022 beele ko stratégie politique walla ko holɗum saabi oɗo mo ganduɗa woni Mame Boye Diao wiide e kodi holi hoolare dañi to banggal poids politique muɗum ha wiide kañum kay koko ene foti wonde candidat saabu wonde candidat ɗo e Sénégal weeɓani saabu noon heewi yiyaɓe jaaha ɗo ganduɗa kañum woni élection tawa ne joguino hoolare mawde yimɓe muɗum e nder bureau mo ganduɗa ko ɗon woti mi haalani ni bureau général mi haalani ni centre mo woti o kono e nder bureau mo goɗɗa o piyeɗa ɗon pooleɗa ɗon ɗum ɗon fo yiyama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon kanko Mame Boye Diao mataw effectivement
hande ko maire o gagnima banggue mo ganda ko to no wonno eko way non won gueɗe ɗe ganduɗa hande kanko Mamboy Diawo o gagnimo ɗum beele ko ɗum ɗon saabi tan holi kadi ko liggi e nder leydi ndi walla holi darde o dañi saabu hande élection présidentielle wona tan ɗo koɗɗa ɗo élection présidentielle wona tan ɗo ganduɗa ete woni diwan mo jibineɗa o kono noon ko partout au Sénégal toon élection ji dañata région ji leydi ndi foof ma won ɗo ganduɗa ete ma wod ko dañɗa toon daña toon base politique daña toon darde tinde daña toon daraniɓe ma eko way noon beele ɗiɗon condition ji foof rendi e caggal makko walla rendede hoore makko kanko Mamboy Diawo ɗum ɗon fof ko namdal ganduɗa hande jaabowol mum mataw ko wiyete ha yesso ko lawol kono en tout cas dal to banggue poids politique est ce que ko poids mo ganduɗa hande so gardi ɗo leydi ndi ñakki ɗum ma feeñe mum e wone banggue beele hande kanko Mamboy Diawo ko ganduɗa yete so holli caggal walla o rewama e nder landa o beele ma landa o tindum beele ma APR tindum beele ma coalition o tindum woni Benno Bokk Yakar ɗum ɗon fof ko namde kono ononne mon gaddu hen walla mon dañ hen ononne konguɗi moɗon ɗi ganduɗa ɗon mbawi addude ɗum hen to banggue poids politique makko holko sikki hande ha saabi o wi o wonata candidat te candidat mo gardi ɗo leydi ndi toɗɗi o kanko yaɗani hen beele ɗum ɗon fof noon hande ononne hakkille moɗon ne faade e commentaire uji yalla waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonene banggal caméra ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall.